أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يتوري تيمون موند بند جيكرو غلدو ميرو حابا دو دني جيرو آمدا يووني كوهو موند بردو تغوري فو كسنا يالي جول دمون وني آمدا آنيوم يندام مقالو البايتنا صحابه ولنيول للادو محمدا والباو دم موسى محمد والبدل سارو سريف نجاران نبي آمدا اي ونو قوتي لجيم دي مرهو يا مفور والبالي فيدو يجيرو dumimi amada koy mayo timmo gasita wojogi dum minna golim bamme do girgol amada koy hala defte jabaade tide golle nyol woni e gugol mene o gasida muhammada kala hunde nanda e musidam jagudum wor haato famlin dum do annabi amada ngati wondo wurni tagore le soy ha bada e tagore do wabe jara annabi amada abelim ta dokkede ala roki me babata lim toyde mojjede ala roki Muhammada Allah ne rokki mo dokke fotuma kanko tan kame Allah goto taga kayilla amada Allah arsi wol kursi yuma li jarna men kame horbe den gede fotaga koy amada asamuji di kame leede de majeli di kame imbe wurnu be dum taga koy amada hono den tagore de andu den hono majede e ko en jiani ko en nanani ko amada hono yomno gol ko laano jenge ko nebuno jabanur yomno jeelini sabu amada sabu annabi joko sirlu alla ya khalgi mum anda ma illa allah rabbi muhammada lawol yahobe no alla wod marewani gon wodi malal yo mol no en gido amada fecho moji khalifa me etagore mum dando bondo e bonti mum ko muhammada gido jurmoto do kulando en barmeji men buri yumirabe babirabe ko amada buri maji mojude rokugol buri hendu yawde rokugol buri bomri hersude amada buri lewru sappoe nayi nur dudangadugol buri nange fewnude majjinaɓe ko amada buri cengu susde sanga wolde soppugol buri hayre muje townugol ko hammada buri wawde yimɓe nde yafagol woni jikku mum buri teddugal lasliji fo ko muhammada ayyani bamde makko ha heeɓi adama koye julɓe faade julɓe mawɓe muhammada koye desniral gofol ala minne giɗum koye defte mawde haala annabi amada buri annababeto allah ide bamtugol yoɓe julɓe kisna e annabijo muhammada ko ceerno mabɓe nelaɗo faade mabɓe fo so peñoyi yoɓe noddu nelɗo muhammada gila baba adama ha e isa bewlini wondiɓe mabɓe feñde annabi amada mbere wettu isa yimnu mariam ko duwawo khalilu ibrahima bamum amada ayyani moussa kaldunoɗo e jeeɗo ɗum soɓe hawriti wore wayno annabi amada ɓurnaɗo fawgamala e kajino ndidori nelaye ɓeyrude nedi mabɓe muhammada jibriru daaɗi en bisidratu hidari ɓenni o huccito allah mawɗo muhammada o darima nokku ɗarakiɗon wotaani fo malakan wo jinnan insayilla amada o dañi yoyde kalifa makko biyaynihi joɗodde haaldude fo o dañi ɗum amada oto lamɗo ko holla e kaaɓe sitagɓe en saabu ɗum ko seeɗa yiide rabbi muhammada ene werte mawɓe malayikaji jibawo ɗum ɗo yabbuno saabu barkino de muhammada ene data hayrne tiɗe jarde yabbugol fela koyde makko newade mum li muhammada ene yawa ledde notagol limidayi ene haala tewde girlogol ɓure amada gundo girlinoma e nder batuji ɓi fadlihi girlima boy ɓure annabijo muhammada haali ngeloba wullitima e ɓurɗo en olima pooli ɗi gullitima e amada girlima wonɓe tigo ɓurɗo nelaɗo men gendu sahaldi toke mum li muhammada julla reyorde yewno yimade wulliti rokkide jokkal mum de dejji muhammada jaabima mayɓe goble mum de o nodduno haɓe girliti ɓure annabijo muhammada mi moyino yesre mbewa fojjoba yorno bali kewɗi coñci kosam mumen saabu amada o hawi ko nulegol hunayde werlogol nokkande leyde jungo aayi muhammada sañanimo gese mum jambande ko arnoyi majjinde añɓe haɗaɓe barke muhammada wallimo fonde wondu mum nadu fojinoyi bo fode mayre wimbo hayre muhammada jaggi suragara hawtitade ganagu mum abbi olofidume jorde tubani amada ne woyi balose jungo makko di mbattidi silamaji belɗine coppanɓe muhammada ne woyima duule
yoftino bali amrihi toggole sirtu de barke annabi amada ne wi badije jungo makko di batindi ko samiaje kamene bambijaayi muhammada rutti manage do bawo muddege jelisi de wahaje no seki malewura amada wanji maburda me dandangale dije li fo e pedeli makko de dumduno kono amada e bi bulon pamron diam de werlino hen kaaje yude jungo annabi amada harni no mudo wulore himbe li fadlihi hebi ko barki sede batte muhammada jangtama mawde ka bisa jiru feñugol jibinede burdo mo alay niri amada jangtama hen fu kaade jamma dañede mo sanamuji makkaro sara annabi amada jangtama hen mum doyde lambe fukogol soroji kisra hadi boni sabu amada jangtama hen be boyde mayel sabata kambe nyifde jeyli majusa hen sabu amada jangtama hen yortade koorde telani ranwinde duniya yomnanade muhammada feñi kube jagaru magay sara sedino e suba be rewbe wadabe yumma muhammada halkare ni bidi habu mun woni firtugol hajirde makkar sara annabi amada atina ko janta ko e mawde ka wisagidi sedino muslim be annabi amada rokkama annabi men ko ronkini yimbe fo min mu'jizati li kadi burgol amada buri jumle ko rokka e ka wisifof ko de qur'an mawnde de allah rokki muhammada welnade sanne no nyomrida ci ko kayre buri ko de hala teddudo tawdo faade amada ko de sellinore jumle nyaw berde li fo histoire musse terde fo saw amada kalawon mo teski hala mayro felisan ko de hala lamdo tagore fo gila amada umnoyde dendangal jihade halagol gila hanne ha dargal ne halana amada umnoyde dendangal jihade halagol gila ganni ha dargal le halana amada anderan witallani ni bimana hewde chef andade fof so wana ilahi muhammada silamaaji mayre taji bele mum berde ben waliya be andube doftino be muhammada silamaaji mayre hadino belmude dende ben ino be addan nando mayre do amada bendari makatudi bawde be yakagol hawrani hen ko be yakinobe muhammada andari makatudi bawde mabbe yakagol hawrani hen ko be yakinobe muhammada kalimu danyo fede mum buri pele fo ele yol mum buri lejilla amada kalimu danyo bamtiga min barke mum kasuji leede masku illa amada kalimu bugu jurati gaduli bandu mun ngabla ki gadu mun hoydi saki muhammada kalimu danyo leedi modde ko yaltuno min jisnihi illa nelado muhammada kalemo seka beci mum tuma yaltina bonnoji berde fofo annabi amada kale ko burno misku urde waji mum ene yaltanure batte hala muhammada kale mo nurdure bandu mum hadi belu mum hite deriwi nibre nur muhammada kale mo danyo alla bi dofti badum doftino alla yana do alfi e makko harmi jeyli fo nyamoyde hunde bandu makko ga amada bal bandu makko ne bito ndir karna hakol aljanna bandu ne laado allah muhammada sanam di mana julugol be makko ar hedo hala fulbe julugol le muhammada kudu waw men yo allah be dum teddugal kam kisnugal woni mana julde amada yero julugol men makko wa mani jikrugol men allah teddudo tabba annabi amada beydani allah nafani dum jikruji men kufruji men mustani rabbi muhammada yamirani allah julugol men makko ha ina beyda musa julugol le muhammada gati hunde nyaagani den mo fo o dañino dum men gabli joli to gande rabbi muhammada balda cudum wonni jodum ko nafore men koy men der utte duna annabi amada o mo yondini ga julde men bilahi wa habibihi jil mulki burno do amada lakin no mo amare bisanne hisde men yo allahum to yidande annabi amada halon mo jule makko gorol windane mo jiji sappo ga barke annabi amada bondiji sappo momtene di o golduno jiita e julgol rabbi annabi amada woni julde allah ko beydugol yurmede mum e jiyaabe mum sabu julugol le muhammada kala won mo juule makko juulay mum malaika en koni min jiri hala muhammada woni mana julde malaika ji ko nyaagagol kafaranga allah wonande juuldo e amada buri yimbe fo batade makko e jidigal kame koddigal non burdo julde amada kala won mo faala hewde wurul laydi en yo
tuule hisna yan nabiyo muhammada sa fala dadde hunde hulda ma danya kala hunde yida juule annabi amada sa fala alla e batinede batirde mum wato hab julgol pantugol le muhammada lomtaade sheikhu newo wataliba mum koni jangtima mawde julugol le muhammada lomtaade cierno newo wodi gudandugol le murid mum ko wanani juldo yamada rew annabiyo musido nyemtin sunna mum sa annayi may julde sanne amada sabu mawbe andude bi ko juuli haa gatanne delada alla ko dewdo lawol amada hay wonno demgal makko deggi juulugol mo wadani on juulani sanne amada hay sonno demgal makko tanjirtan dum ko tanne jorta barte on sabu amada yo alla juule makko juulde ne natata abadan ne haane mangu jaayi muhammada yo alla juule makko juulde ne natata abadan ne haane mangu jaayi muhammada yo alla hoddinde ne makko retina pitali medne ruhu annabi amada yo alla hoddinde ne makko retina pitali medne ruhu annabi amada woto alla sirrin ene makko bikiti men abadan ga mawnude barke jaayi muhammada woto alla sirrin ene makko bikiti men abadan ga mawnude barke jaayi muhammada yo alla juutin balde men yo rokuyen battande mo jeerewde lawol amada yo alla juutin balde men yo rokuyen battande mo jeerewde lawol amada yo alla waden nyemtinoybe mo abada ardibe lawol fandisibe ro amada yo alla waden nyemtinoybe mo abada ardibe lawol fandisibe ro amada yo fewnuyen yo walluyen yo rokuyen fewnede sanne sunna annabi amada yo fewnuyen yo walluyen yo rokuyen fewnede sanne sunna annabi amada yo yurmoyen yo longinoyen mayde men tawhidu makko e nelde makko muhammada yo yurmoyen yo longinoyen mayde men tawhidu makko e nelde makko muhammada yo alla juule makko juulde ne ronkidum dental tagore be alla haajani amada yo alla juule makko juulde ne ronkidum dental tagore be alla haajani amada kame annabaabe yimbe rewbe dumen fo kala hen mo gongdini alla gongdina amada kame annabaabe yimbe rewbe dumen fo kala hen mo gongdini alla gongdina amada kame annabaabe yimbe rewbe dumen fo kala hen mo gongdini alla gongdina amada allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.